Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a bandirabi ko yodite ala e daradam kono kadi nyane jakurulbam nyiji ala. Adio ko nyade aset sapoy gole janvier 2025 to Akwa restaurant gondo to Nord Foire tiagal yengulen. O jamma yontabi jirwinta dum ko debbo gawlo hono binel gawlo. Paré d'honneur ko Cerno Hamadou Samodi Sow baynato tonto Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on Lady France. Les invités d'honneur, Kobedo, Woni Monsieur le Préfet Djibi Diallo, Monsieur Souleyba transitaire, Wondude Thierno Moussa Ousmane Dombo, Kam Emayram Bouré Gaye, Eykay, Bandiraɓe Dakar e ko taari, Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako. Biye o sattani, so tawi codɗa ko hade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade, kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata. So tawi noon ko ñande hen, kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39. Banda men wotomo simtana o jamma nyama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o. Jamwale mon bandiraɓe tebduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawnon wonde dundi babadam nde kala mis bismimon ne kelle gadande ruɓendo jayde talata nogas e nayyi lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande ruɓindo jayndeji puɗortoɗen ko jaynde rewmi quotidien ɓe garti koye on mo ganduɗa meɗen wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko kanko arti ko yitno to banggue wonande diffamation infox calomnie contre 100 personnes caggal ɗiɗo dumunnaji kala nde dillere waɗi to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko tumɓe kanko hoorejo leydi ndi on jogade on compte mo ganduɗa ko toon on compte mo ganduɗa koye inde HSBC wonande tawi ne waɗi kadi ko abbi e milliard e kopparejo dollar ɗum saabi kanko hoorejo leydi ndi o darima gam tigui wawde laɓɓinde ko yete konngol ɓandu makko ode kadi rewindade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui coomi nden fenande fewde e makko yiide kanko hoore mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jayde rewmi quotidien arti ha joni e mawɗo jagorɗo leydi Sénégal tawi noon koye ngol ɗo kolol gadunol première édition du Gov Aton kanko Ousmane Sonko holiti mo ɗoftodira e sukaɓe ɓe mballa kadi mbawa yitade koye mumen e on fannu ƴeewoyen jayde l'évidence ɓe garti koye kolaɗo kuuɓal ɓesguji leydi Sénégal joɗiɓe to caggal leydi kanko mo ganduɗa ko secrétaire d'état des Sénégalais de l'extérieur warti e tabal pawdingal ngal waɗi ngam ngal ɓe mbaɗi ngam tigui ɓesguji leydi Sénégal mbawa hebde passeport uji mumen e kuuɓal ɓen ɓe ganduɗa ko wurɓe caggal leydi kono ɓe garti kamɓe l'évidence et conseil sénégalais des chargeurs COSEC on mo ganduɗa ko kay tigui woni la directrice générale Ndoye Rokhaya Thiam ngal tabal pawdingal lobbal ngal ngo waɗi to banggue wonande yiide ha joni ɗum koɓe mbiyata jubal jubbonti ngam daranade ɓesguji leydi Sénégal ƴewde kadi ndin ngaluji ɗo kanaɗo waɗede ɗum saabi ine wayno o hatti ko ɓuri temedde 5 milliard ko fatuno noon e ɓen ɓe ganduɗa ko fedde patronat en jayde las quotidien ɓe garti koye entre éclat festif et inquiétude économique ɓe garti noon oɗo saaha hono leydi ndi yalatani to banggue wonande tiɗallaji aduna ɗi ɓe tiɗallaji leydi ndi o saaha noon gonaɗo to banggue mawningol weltorade koɓe mbiyata ko fête Noël ɓe garti noon e caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha to banggue faggudu an wuura ɗum kadi beele jogorani battinde wonande e ɗiɗo o fetuji ɓe garti e kanko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal warti noon to banggue wonande alay saago ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe transport mbawa ha joni ɗoftade jamiroje kono kadi ndewa kuule beele tigui wawde ha joni tottidde yaw moƴƴo to banggue wonande secteur transport mo leydi Sénégal jayde li quotidien ɓe garti koye kanko Macky Sall men ɗon wonde hoorejo leydi Sénégal caggal nde haalulaji ummi yiide wonande goto e compte uji bancaire mo compte HSBC ene tawi hen 1 milliard e koppareje dollar ɗum saabi kanko hoorejo leydi nde holliti ɓen ɓe ganduɗa hande ko dariɓe ngam tigui ha joni wadde penal e dow nguru makko mo daro ngam wawde ittude ɗum ha laaɓa e yiide avocat makko omo ganduɗa ko maître Antoine Veyo holliti noon o saaha ɓe mbaɗi porté plainte contre X ngam tigui wawde rewindade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui coomi nden fenade fewde omo ganduɗa ko ancien président de la république Macky Sall Mame Matar Gueye holliti talata hande o mo wat déposé plainte ngam tigui wadde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui
kolliti wonde ma mbatta seppo yam yomo tawi noon koye ɓalli ɓoli ɓen ɓe ganduɗa ko féministe en beele ɓe mbawa hadde gon seppo jayde le républicain ɓe garti koye prévention et sécurité routiére kanko mawɗo jaggaɗo Ousmane Sonko holliti alay saago kay ɓe mbaɗa ko yete ko peeje pattam lame kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e yangarta to banggue wonande dilloɓe secteur transport alay saago kamɓe kala ɓe mbaɗa jungo e fandu ɓe ballodira gam tigui ɓe wawa ha joni to banggue secteur transport wawa hebde ayaw moƴƴo mbawa ɗoftade kuule kono kadi wona golle ɗe ganduɗa ma battin to banggue wonande ɓamtare e ya garta yani le républicain arti e kanko Mammatar Gueye baɗɗo plainte mo ganduɗa e tabal procureur gam tigui hadde gon seppo yam ɓe ganduɗa féministe en kolliti ma bat ñande capantati go lewru décembre ko yete ko seppo tawi kadi ko ɓalli ɓoli daranade ko yete ko noon hakkeji kamɓe foddeji rewɓeɓe en ƴeewoytu jayinde l'observateur ɓe garti koye espionnage à grande échelle à Ngor e Almadi kolliti noon cybercriminalité ko kañum tigui waɗi ɗen golle ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni mbaɗata golle kamtorinde to banggue ɓen on nokkuji ɗi ganduɗa ko sukaɓe rewɓe totodiroɓe toon ko yete ko rendez-vous ji hanni e mbaɗa toon golle ɗe ganduɗa ko kamtorinde to banggue yande e rewɓe ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko jeyɓe koye mumen ne wayno ɓe garti hanni e ɗin nokkuji ɗoɓe luwata ɗen koɗɗorde ɗe ganduɗa tawi ene waɗe toon ko yete ko vidéo ji de surveillance ha ɗum saaboni ɓe ganduɗa ɓen yoga e won ɓe ganduɗa ko wondoɓe toon ana pilme ɗum saabi ɓe kolliti wonande cybercriminalité fawi jungo e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗata ɗen golle ene tawe ene ɓuuri yajji e jayde l'observateur en jayde tribune ɓe garti koye l'extrême pauvreté des ménages gâche les fêtes o saaha tiɗallaji ɗum wonande gondaɗi ɗiɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti ni koye saaha mo ganduɗa ko gonaɗo ko yetno noon e fête de Noël ɓe kolliti wonande o saaha noon to banggue wonande ɗin tiɗallaji ko hunde nde ganduɗa ko hande mawɗo leydi ndi ɗanade kanko e gouvernement makko ɓe garti ni e ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe yiɗɓe weltinde ɓesguji mumen to banggue totude ɗumen kadoji hikkode maɗum won gueɗe ɗe ganduɗa maɗum hamnode fewi e saaha noon wonande leydi ndi yarata ni to banggue wonande caɗele to banggue wonande faggudu ɓe garti e kamɓe tribune e Macky lance l'offensive judiciaire kanko mannoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi déposé plainte contre X rewde e ɓen ɓe ganduɗa ko kay jiiɗi tulminde nguru ɓandu makko caggal nde tumimo wonande on compte bancaire baɗɗo 1 milliard e koppereje men franc CFA kono tribune arti ha joni e on marché supermarché exclusive toon to Yoff mo ganduɗa suumi ha royti hanki o ɓe garti hen kamɓe jayde tribune jayde point actu ɓe garti koye Cheikh Oumar Diagne dérape encore kanko Cheikh Oumar Diagne o holliti e ɓen tirailleruji ɓe kolliti o wonande o holliti e o saaha mo leydi Sénégal guilay hoorejo leydi hay ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɗi cumbata cajo gam namdade foddeji kam e ruttude mumen teddule holliti ɓen wona jarɓe hanɓe ni tottede teddugal nde tawno e yiide kan haala kaw haali ko de très e yiide kanko Cheikh Oumar Diagne ɓen ɓe gona mantorɓe wonande leydi Sénégal jayde le public ɓe garti ko kan haalini e saaha mbo kanko jooma e hoorejo leydi ndi o dari beele tigui daranade kamɓe ruttude teddungal ɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur en mbawa hebde fodde mumen kono kadi gona daroɗe e nder leydi Sénégal ko on saaha tigui goto e ministre uji makko dari sey fidde kam ni e yande e ɓen tirailleur sénégal en jayde tribune arti hen jayde enquête ɓe garti koye déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko e yiide enquête Sonko face à lui-même ɓe garti noon koye kanko Ousmane Sonko on DPG déclaration de politique générale mo ɓe kollit o saaha kay ne fadi mum caɗele kamɓe tiɗallaji gonɗi e leydi ndi kono kadi huccidde e nder leydi ndi hay bowal leydi Sénégal national kam international ɓe garti ko fadimo to banggue emploi migration ɗan leɗɗe ndewani lawol hani koyete ko to banggue wonande fiscalité hani e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɓe kolliti o saaha to banggue faggudu o leydi ndu no yarata ni ɗum ɗo kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ana fada kanko Ousmane Sonko o wawa artude hen jayde enquête ne wayno arti hen jayde suite quotidien ɓe garti koye affaire du présumé relevé bancaire d'1 milliard de dollars ko abbi e milliard e koppereje dollar ko ɗum tigui woni ko takka kanko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e compte mo ganduɗa ko HSBC ɗum saabi ɗum waɗi fitina haɗum jaysila e réseaux sociaux ji ɗi
mbiyen boggi karelle kese ɗi ɗum saabi kanko mannoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal o holliti wonande mo wadde déposé plainte contre X noon ko ɓen ɓe ganduɗa hay so tawi a gandaka ma dewine e kala hen mo ganduɗa ko kay tigui tuuma jungo mum ne moddi eɗen biyate ɗe ganduɗa wona gonɗuɗe yiide kanko hoorejo leydi ndi lawol fawo e dow mum en ƴeewoy to Diaynde Le Quotidien ɓe garti ko e la cour des comptes to banggue wonande nebbiso ngoɓe mbaɗanno ko etto noon certification des finances publiques e yiide Diaynde Le Quotidien gon ɓanguino tijja ko ñande caɓantete goo lewru décembre 2024 e yiide Le Quotidien on document ni ne wayno paari e subaka walla mbiyen ñallal hande ngal ne wayno hanno ɗum ɓanginede dumunnaji caggal nde gouvernement o riwti ɗum ko gam tigui ɓe mbasa ha joni wadde ko yete ko wasde ha joni accude ha ko yete ko déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko ɓe doora ko wadde ɗum ɓangino e yiide Diaynde Le Quotidien bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadende roɓindo Diayndeji subaka hande o min dokka on adi alkamisa sawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo en on jarama. Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande laccire haako a bandiraɓe ko yodite ala e daradam kono kadi ñande ƴakkurul bam ñiiji ala. Adio ko ñande aset sappo e goo lewru janvier 2025 to Akouaba restaurant gonɗo to Nord Foire caggal yengulen. O jamma yontaɓe jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko Ceerno Hammadou Sammodi Sow baynatoɗo toon to Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on ummoto ko toon to leydi France. Les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souley Ba transitaire wonduɗo e Ceerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye. Eyyi kay bandiraɓe Dakar ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako. Biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs jaɓata. So tawi noon ko ñande hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39. Banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o.